jirama ko biyoma ari ko yimi ko arnan ko nanmi ko artin ko tinmi ko dae ko nanmi ko ana wana gido hande kanyo jango sei no jirama ko biyoma ari ko yimi ko arnan ko nanmi ko dae ko nanmi ko ana wana gido hande kanyo jango o noon kam mi ƴewrindimo guila o heeɓi ko heɓatno guila nden tan mi noddama tan mi heɓatamo te ɓuuri ham musde hay votre correspondant na o wiyata kam de tout tan waɗata ha neɗɗo noon ma tout tan te o mbaɗa yenana ko nandomi lista ɓaleejo ko ɓawlindomi wallahi komin tawata ɗo daño gorel dañande sillam nan ɗo wonno tan de min répertoire moon waɗi ris dar mi ƴeewa ɗo gello cukalel kañum eyi ni kay nana son allo no mbaɗɗade selli mawɗum alhamdulillah mbaɗa selli mawɗum jaay wallahi ɓerɗe ne jiinira ɓerɗe ene jiinira dal mi finta min hakkillama wonema mbimi nodde mi ƴeewa gonɗa e dow mum tawi kadi anneɗa miijotno kam wallahi ala ɗum kay ala jonde ala ni momi rew toon wonto ponnomi yaade ni mais somi ummirima toon momi rew toon hedde midi hen tan momi rew galle maɗo ala caɗele a jarama jaay jaata wayi wallahi Allah ko ni oɗo saabu jaay moƴƴere makko nde kam mi anda holto hocci ɗum kadi ko ni o wawi waade eyyi watti ko ba makko wa bonde woyyo anande ka jontaɗo koy an kam assalamu aleykum waaleykum salam wonni ñandugal ma ngal yotta ittema ɗemgal ma ngal de ittema ɗemgal ma ngal moom an so tawi mi ñantima mbiya mi ñantima somi ñantaki mi ñantaki an ko jiɗɗa an ande mara anda gorko no yiɗiri joom suudu muɗum ñanto welto debbo ne noon yiɗiri joom galle muɗum ñanto welto wadde no wayi weltima e ma ni kay te mi haalama aɗan dewɗo ɗo Sadio Bambali Sadio Sow konko tottuma bagi konko totti kam oɗo bagi o wiyene wonde yawre ala waɗe place ƴettumi bagi o cap mbimi Seydou Ndour na waɗi hen ko beeleɗa Seydou Ndour waɗi ni o gonɗo Seydou Ndour ke Seydou Ndour ko ɓiyam goto ɓi yarha mum sam assil ndeysaan gonga woni ko marsa assilen ala mi weltinimama ɓe yallah juutno amin ñodde han o wawi noon yoori hande kam ka jontaɗo aɗa ñanti aɗa fawodiri koyɗe charge portable ma heewi crédit yoni noon kadi ɗamgal ma ngal woɗ daweyam eyyi addu dépense mi yaha jeere an kam an buuɓel malle tan pinata subaka mbittoɗama ɗo assalamu aleykum wima waleykum salam ɓenna jaaha jeere dugga ko dugganoɗa gara defa defta mbiya babagal hande da min tottuma dépense ñaam yo ɓuuɓani mane mbatta ɗum accu cahan min mbaɗa andi aɗa jogui rokkam dépense tan mi yaha jeere an min mbaɗa wawi jogade te min no joguirim ni mbaɗa yenana noon joguiriɗa aɗa leeli aɗa ɗani aɗa makino min ko jogui eyyi touroji mon ni ñet fo ka jaaro tour on dañata ron ko waɗen dépense ñalawma goo e addu dépense mi yaha jeere addu an hande mi tugda aɗa wiya aɗa yaha jeere a jowa hay lahal hay booliɗe jogaki hay siwo ko ɓuuri made komi yiyani aɗa jogui mbiyaɗa yaha jeere mbaɗa sa dugui ko asawa ay an noon deede mi gonggini noon an guila ɗaniɗa a finan taw amaranɗa ɗum ko ƴeeŋi jogade lahal jogoɗa siwo koko ƴeeŋi mbusiyel ma tan ayne jaaha jeere ko cooda ko cotta ko mbaɗa hen belnoroɗa ɗum peɗeli ɗiɗi hay dara tampintama no siwo cuuɗe ma tan no jaaɗa vem mbimami an kam an holmo jawiɗa an ko gonga noon dépense temed tati tottanmami de kono noon so tawi heƴata e lahal mawgal ngal ƴew lehel tosel ngel mbaɗa hen hoto yawomi hoto weejam eti ɗum ɗo an ɗum ɗo debbo diiniɗo jammo jogora ko ɗum ɗo wiyene waɗa hen ñamde kala ko mbaɗa wadde so neɗɗo ñaami ɓernde mum tayat ala ko welat ɗum ala ko woni fof ko mettere ɗum tagui min kam ɓerdam nde ko wulat ko fasata ko ndeher ko mbuuso tagui a pattida hande noon woppu ɗum ƴeewa lahal sa ƴeewa lahal hay so booli nawa ɗum jeere hoɗum ko dépense temed tatan totta mama aɗa waɗe mbuus mi yiiɗani wawi
Ari an nan bunne yimbi gir. haali gonga de Ay, sabu mbuus ala sutura haydara hande kam a haali gonga kam kersuɗo ni nda. Ngattira temedere. Ngattira temedere gittara hen. accata tan mi temdere nde mi soɗa hen ƴulɓe gasa ko gasi guila hen caani An andi gaz ko casum timmani hay yontere mbiya gasi artir temederam ɗum mbima an ya ko jiɗɗami def ko defɗa fof moƴƴi mi yeehi artir temederam de eyyi sollede o ne fasno ɓernam de ha ñinde fof omo waɗa ko tagui neɗɗo ene haala so neɗɗo haali wiya kewɗo haala mbuus holno neɗɗo yara ɗum jeere ƴetta ñamde mbaɗa hen abitto yimɓe ɗum min mi yahani haɗo lawol ngol bonni yahro jahannoon haɗo ñalawma gas wallahi ni de tan ni tan goruɗa ha an kam ana jimita fulle hoore ma seeɗa ñamdu tan joɗoɗa kadi ha midi 1 heure coɗa loccol ma nguru joɗɗa ɗo aɗa yara kafe te waɗa ko loccol nguru ko ñamata ko an hay goto wullan ɗum a fini fini ko ɓooyi tawde mi naari leydi ni mi lijjiri haaju jam mi arti kay aɗa mi fini ko ɓooyi pourtant min mi fini gila salato komi dowenori gueƴi gartum nden leltima hoto musno hooram nde gummimi koye otoji sekkuusi yang woni heewi anani oto ɓeydanam stress est ce que aɗa heeɗi an pinɗo salaire wayrano mbaɗa ni kadi pinowo salaire jogoɗa ko folmo joguiɗa o mo yi guite ma ɗe en andi joni gummiɗa aɗon kalmami kadi ko gonga gonɗa koye vacances aɗa foti foftade andu noon a mawni ka mawɗo kelifaɗo université aɗa andi ko woni toon ndeɗo hiran fo ayino yaari duuɓi ɗiɗi ɓennuɗe fo ayino yaari à partir de hikka noon min mbuɗam coɗa wutti coɗa tumbara escrit aydara je retiens dokki mi dartini junggam koye warfe noon jaaha naata e leydi ndi liggoɗa so ko uddiri coɗna hoorema wuttir tuuba mbaɗana hoorema escrit ha ɗum woni ko mbimami de voilà denni wallahi a famani gara ɓuura kam ɗirde firtudde andu ɗum ɗon wonko gonmi noon e dow mum an ɗo e yontere sallallam ɗo jaaɓi ma fam e ko gonmi e dow mum ko eyi ande gonɗa e ɗum hanko ɗoyri tan en nannide e yaltinde goɗɗuma wawa an no anda ande anditama haydara saabu min ko min nekma anani ceermam ceertumama o noon woppu ɗum cikkuɗa noon kala ko kalmi ko dendiragal cikkira gonmi koye yanade mi yana himade gongam kaal tem dokkuɗom fo vert ɗo e 2 jours 3 jours somi yani aɗa dawaɗa hirne min ma ken waddoɓe wallahi ma welto yam ma ɗum mbaɗa heddori an taccirɗen ha nder yetto welto e ma an wallahi ma welto yam dendi
Alsan an wallahi Alsan ka haside anu mbaɗen wonde sehilawi ni fo a wiyata kam ne wuttamo no yooɗi butam ñande no yino non a joni ya ala ko o mbiɗa noon eyi hay o de no yooɗi o kan gandam de kam wona kañum ñoranma ɗum ala i aɗan kay ɗum ɗo gorko mo Agname golli neldimi ɗum ok wona ñande no neldimi oɗo hande kadi o neldimi o kan aari Bohar a fanno ardini mi nawma toon yiilonoma liggey o nawma goli kon kam on ɗo nawma goli ƴeewa sa dañi liggey ala ko moƴƴi après may kaldide bonon gorko jontaɗo kan aari Bohar ko moƴƴode ɗimon kaldiden après so Allah jaɓi Alsan an hande ni an ko woni gonduɗa aɗa selli tan wondana e darde on dara kay an bottari so fawnoma seɗen gotto ani dende ko fijirde e jaleɗe o haala yimɓe jalo gotto bottari wendi kono hande goto tan no ñirɓina yeeso tan yeeso no suurka Tullay haɗi kam softude hande komi zone noɗo joué goto mo ganduɗa mboɗo fonno gagnade 5 millions te bonnan kam ɗum ko équipe wel gotel AJD an kay lotori mbaɗannoɗa voilà an kam mo fandi kada ussudani mi yiiɗa o tina o nano fiya mbuɗo ko ɗum ɓolum hande wari ɓandam ɗum te 5 millions ɗiɗon somi heeɓin ɗum ma denɗi yen en hoore mum Alsan ɗum ɗon kay fotani warde ɓandu ma ɗum kay ko haydara lotori kay ko noon tan a gagnora hande janggo perta hande a perti janggo aɗa wawi gagnade ko ɓuuri ɗum probléme wadde min mi woni hen malchance par ce que ɓammi wadde ɗum ko hay 0 franc mi jaggani a felliti nangude e ngol ko galle nangata fawi barande gila dende ummade barade kam sikananta e mum fawa fawno so dende ummima tawi a fawani barade laworde walla hay so woni mbaɗam hande ko ara e mettu ala arama meɗa welde an waddo ɗan la ilaha illallah aɗanaya hoɗum kaale ɗoygol am ni min komi ɗani mi ɗana yo toppi ɗum an mbaɗa haala ndehere yo ko ɗum gurɗa carte kalis ha fenani e guyka feñe yagal ɗum tan an kay faami nder o ɓandu ma ndu nder no way hewdini fof wona mere ko riba mo ñamata o tawi saabu e leñol e ala hen fof joguiɗo ɓandu an tan woni dewɗo woni gorol mbaɗa haala kadi wiyata waɗa lottori carte kalis ha ar wonno hoore ma gamel ɗum tagui hay so wimi ya liggoyo mbiya e wonko panme e so ayo ko ɗum pannoɗa 5 millions lottori ce a ñamata 5 millions de dede so tawi tan ko lottori o waɗata 5 millions ñamata ɗum mbimami te ko ni tan ɗum dumirto a pattide hande hoɗum namɗo lottori ha anani an dimɗi an gonɗa ka famani min mi lelaki salaire fof mboɗo fina kadi ko mbima wonko gonmi dow mum ko wonko gonmi dow mum de ƴew sa reftomi ɓuftuma ala kadi anani an nani subaka même haɗo haalnimi gonɗa e dow mum tan ko lottori fenani carte kalis ƴeew gonmi e dow mum salaire pinani ko après pamata ha yo Tullay min mboɗo min nder eya ha ok moƴƴi an gonɗa e dow mum tan ko carte mboɗon kalis suudan ɗo eya min man waɗa ala Yo, wi a ruttimi e suudu ma e ɗum tan nafata gonɗa e dow mum ko mbatla o duus o locol nguru dede yoni neɗɗo yo ustat haala an ni tan aduna wona ni neɗɗo haaldirtani e suka eyo an ko mbatta ko ene moƴƴi en moƴƴe suka an ko mbatta ko an tagat konko o ama o yiɗa doole makko o jotto e doole makko o wasi liggade so ɓooyi o wattata ko fende o wattata ko wujjude min mi yiɗa ɗum ha waɗa haala wiyam e hande so welani janggo ma wela mettat ko kalɗa ko fof ko gonga wona gonga kono noon ko kalɗa ko mbimi ko gonga wadde moƴƴi yo haala ka kono aduna ko seeɗa mi haaldi e kan Ali Bohar wima nawmo Agname Goli ƴewnamo liggey o hay sa naywre Hammadou Moyde mayde ƴiƴam o nafata toon haydara Hammadou Moyde mayde ƴiƴam mbimami sa wimo nanggu Alsan nani hay ala ko nafarimo ma seɓor ay Alsan noon kañum bettata ma tawi ko haala Alsan sami nawimo to kan Ali Bohar haw nawimo Goli mo wow liggo o watta waddema kaɓe kalis o resa debbo omo tottira dépense sooda maaro e duuli ɗum warata ma la ilaha illallah est ce que Allah e nelaɗo muɗum ɗara mi amira ara yo min kam ƴew continɗoygol ma noon hay somi amiri ara yo woto yaar
uɗengel ma ngol continue ɗum tan wallahi alsam bette